Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe rendaɓe gurdam dental men dental diine TV ko salminde goto kala e moɗon e juurade goto kala e moɗon e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. Ko hanki wonno manditare dental diine on kabranoma ko le 16 4e mois 2016 wadde arti ha 16 4e mois 2026 wadde en keɓi duuɓi sappo. En mbi alhamdulillah, kadi en jetti fof en, kadi en jaari fof en, funnange hirnange rewo worgo, sukaɓe mawɓe worɓe rewɓe, onon fof on jettama on jarama. En mbi alhamdulillahi bil alamina. Heddi noon wasata sikkuɓe taw ko sikke juulata waɗanoma erago. Ganden kam gila nde erago waɗa hanki wonno aadi o, hanki gila subaka ha hiiri ha o saaha mo jaten ɗo mbuɗu natani e kees meɗen taw. Hada woɓɓe cikkude mataw sikke tan juulata, wiye mataw haalis naati ha heewi, tawde wiyama ko manitare o wasata waɗɓe hen ha heewa. Gandon kam hay batte natani kees, hay sikkoɓe cikkude naati ha heewi. Gandiren noon, pamiren noon. Joni heddi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi. Kadi eɗen dagana keblagol daka 2026. Eɗen gandi kam kiiɗo caali sa hike tan siftorat wonde koye jama he gonɗa. Nden noon on paami ko daka han kadi heblante ko toon huccana. Waɗi son ji alluwal ngal ne winda hen dental diine TV. On ji numéro mon nanɗon wonande yiɓe dusde golle ɗe, bisimilla mon. Onon yiɗɓe dusde golle ɗe kaldanmi, bisimilla mon. 77 906 14 81. Mbaɗon hen duusoji moɗon e balle mon e jingere mon e galle golle. Ko golle men jahanteɗe eɗen golloya. Nafata noon ko jingere naate hen. So tawi hama toon ko watte to oɗon gandi o majjani, koma golle nde wawa yettade on. Ɗum noon wadde duuso mon. Hande noon inchallah min ganni hirdu yaade beele noon ko janggo inchallahu taala 18 4e mois 2026 woni kirndol ngol aset inchallahu taala. Ko hande noon min ganni yaade aljuma hande o min ganni yaade, beele Allah hokka en sen tawama, beele en tawoye ñalawma janggo to kirndol muɗum inchallahu taala. Waɗa min mbaynima on, kadi min jaade mon, kadi min gondinima goto kala e mon toon. Kala ko heɓa toon famɗi heewi yo sowe cowande ha goto kala men heɓa hen ko heɓete ton ko. Kamɓe tawoyaɓe ɓene e aroɓe fof yo Allah rendin reena yeehe e jaam, ɓe tawe e jaam, ɓe gonde toon e jaam ha fof timma e dow jaam. Goto kala rutto e galle mum dow jaam ne selli hesi. Ko ɗum ñaaga kadi Allah nani yo jab waɗa en noon. Wadde min mbaynima on, ganden ko daka faya. Daka noon ko nokku
e nder nokkuji dewirɗe Allah daaka ko nokku e nder nokkuji dewirɗe Allah son ƴeewi daaka ko jamma yehete oɗon gandi kam debbo so ene nawe galle joom galle muɗum ko jamma muurete nawe jamma so weyti waɗe walimma waɗe daakani ko jamma yehete ko sirru jamma ko sirru ɗum waɗi ɓe jaha jamma mbaala e sirru he ñalawma cakagol ngol ko ñalawma taw weyti taw fu laaɓi ɗa ko ñagade bakkutuji fof yo iw ha laaɓa cer to ko en laaɓi cer ñalawma o laaɓi cer taw en laaɓi cer hankadi en laaɓi cer ɗum no waɗi eɗen jahada e dendagal ɓe jahani ɓe nawanen ɗum wonɓe toon ɓe kala ko golla toon noon enen fof ndindi ɗum yaaɓe ɓe lomti ɓe jahani ɓe nde wonno fof en mbawa yaadu lawol gotol alay saago ɓe jaaha ɓe keddo heddiɓe ɓe keddani ko yaaɓe ɓe jahani ko ɓe heddiɓe fofo en ndendi moƴƴere nde inchallahu taala wadde daaka jam daaka kisal daaka malal daaka ɓeydare aadi men daaka kala noon ko yonti arde yettaki on ma woni ɗo min goni ɗo laaɓani micro mo min gonoto to laaɓani ronka arde e mon law kono ɗon goni kam no wayanno inchallahu taala seɗen celli eɗen kisi eɗen jiiɗi wadde hikka en direct mbatta en direct dental Dina TV hikka so Allah jaaɓi jiɗɗen waɗi ko en direct so Allah jaaɓi inchallahu taala beele ɓe jahani ɓe mbawa yiide tagore Allah wonde toon nde joni yimɓeɓe yiideɓe tan ko moƴƴere kamɓe wonɓe toon ɓe jiyoɓe jooɗi ko moƴƴere jooɗaɓe daari ko moƴƴere jooɗaɓe jaaha ko moƴƴere ko batte tan woni hen e bakkinade wadde so jeehi toon kala no Allah feeñiri mbaɗiren noon kala ko Allah jolni so joli hen yetto on so Allah jaaɓi foti nanguede ko bangue ko ma nangue bangue ko watte kadi en direct ko inchallahu mon jiiɗum so Allah jaaɓi en kawru hen wadde duuso mon e golle bisimilla meɗen e jingere bisimilla meɗen e wallere min calmini on kadi min juurima on kadi min baynima on hande aljuma hande o jamma anniya fokkitede inchallahu taala oɗon jarlo oɗon jaafo minen ga min jalli min jaafima wa yallah yafaɓe ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wa salam